bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV ha tengte yewtere men gande ɓaleɓe ko salminde joade tintinde on goto e musidɓe men mo ganduɗa ne jeeyi idiɓe wadde ɗo jewte e nder nde ɗo haalirde oɗo ngoɗo ayawo hono Alaji Moussa Alaji Ousmane Ndombo oɗo saaha joni omo Njillu toon to Nouakchott to leydi Mauritanie sababude noon teddugal e foddeji kewɗi gonɗi hakkude makko e bandiraɓe ɓe ganduɗa ko almuɓe makko omo yettaɓe omo jarnoɓe guila e nder leydi ndi ɗo e Sénégal ha e nder Afrique ha caggal leydi ndi almuɓe makko teddinɓe mo ittatɓe mo gueɗal kadi bandiraɓe motannaɓe ɓoyɓe bismademo yo ar toon kanko Alaji Moussa Alaji Ousmane Ndombo e oɗo saaha joni mon toon to Nouakchott laamogo leydi Mauritanie o woni ko weyi Nouakchott cité plage dernier feu rouge ko ɗon woni e nder Nouakchott laamogo leydi Mauritanie bandiraɓe motannaɓe on dañi koɗo gandu koɗo tedduɗo mo jinno ɗon yiide guila hanki tawi wona hande kono tedduɓe wawɓe teddinde on dañi koɗo poɗɗo teddinede gandal laamgal nunɗal e peewal Alaji Moussa Alaji Ousmane Ndombo ina sohla ɗo e Dakar ina sohla e banggueji foof kono noon wiya alay saago yaha Nouakchott laamogo leydi Mauritanie ɗum noon omo heeɓo e 77 to banggue WhatsApp 77 562 14 72 ɗum noon Alaji Moussa Alaji Ousmane Ndombo jillu makko to leydi Mauritanie ñaaguima Allah yo won jillu jaam kisale ndenka saabu binɓe hen ɓe yo Allah hokku ɗumen dañde wune o gandal fenata gandal majjata gandal mayeta ko neɗɗo o wasata andude ko neɗɗo o wasata famde walla wasata nunɗude hen lawol jaam jaaha e jaam jettiɗa e jaam garta e jaam tawta min e jaam